bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiramon hande ko ñalawma aljuma tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko titre goto tan ko habaruji États-Unis kadi ko habaruji gulɗi wonande kamɓe toon to congrès ɗum noon ene wayno ɓe mbawi suɓade hol gardotoɗo ɗum hono kanko Mike Johnson ɗum noon ma en ƴeew artude hol no wooti ɗe jaari holno kadi kanko hoore makko dañi subtede kadi lawol gongol e hol kadi ko ɗum firti wonande laamu kanko Donald Trump ma en dutti kadi seeɗa ko fate constitution ko haali e ñalawmaji garoji ɗi e hol datuji kadi ɗi poɗɗen siftorde ko fate e laamu États-Unis ɗum noon wonande kanko Donald Trump pour ko fate laamu makko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu e datuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon ko musidɗo mon Amadou haalta moon ɗum noon mbinoɗen ni hande wayno ko kanko Mike Johnson no mbinoɗen hankkini hande wayno ko hande woteji mbaɗi pour wonde suɓade walla ƴewde hol gardotoɗo suudu représentant ji hol ko kanko Mike Johnson kanko kadi wonno gardinoɗo ɗum kono noon ko teskirino tan ko balɗe ɓennuɗe kanko hoore makko mo jogino caɗele saabu woni wonno hakke yimɓe tato taw ko républicain ji winoɓe kañumen koyemen gotantama ɗum noon ene wayno ko caggal nde kanko Donald Trump kanko hoore makko waɗi intervention o wawi haldude e ɓeɗon kadi yimɓe tato pour beele ne gabbitomo kanko Mike Johnson ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko wooti temedde 1jeetato neɗɗo taw ko républicain ji kañum fen gotanimo kanko Mike Johnson ɗum noon ene wayno dañi kewendi contre temedde 15 kañumen gooti contre makko kanko Mike Johnson ɓeɗon temedde 15 noon ene wayno ko démocrate en kañumen koyemen gooti ko suɓademo Hakim Jeffrey yo arro yo won kanko hoore makko cikko Mike Johnson eyyi ɗum noon ko sibabu nde constitution e Amérique ko alay saago woode gardiɗo suudu représentant ji alay saago kadi ñande 6 lewru janvier ɗum noon ko altine garoɗo o alay saago kadi kamɓe yimɓe député ji ɗi henna yimɓe ɓe garta kadi toon ñande 6 lewru janvier heɗade vice président mo États-Unis kañum hoore mum ene jangga ene uddita enveloppe aji garɗe mumen taw ko enveloppe aji mbaɗi ko résultat ji yimɓe électeur uji ko pour suɓiɓe hono gartoɗo leydi gartoɗo mo États-Unis ɗum noon siftinde ɗon ko woteji États-Unis mbanno ko ñande 5 lewru novembre ɗum noon ko caggal woteji ɗi ene wayno ko kamɓe électeur uji ɗi ko ñande altine nde résultat ji mabɓe caggal nde ɓe gooti kamɓe électeur ɗi ko ñande hen résultat ji mabɓe jangate siftinde ɗon tan kadi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go hono kanko Mike Pence ko kanko hoore makko ɗum Donald Trump wino hoto jab janggo woteji ɗi janggude ɗum kanko Donald Trump ɗum woni ko pression mo wanno e Mike Pence kono noon e tugnade kadi ko Mike Pence haalno nden e tugnade kadi ko constitution mo États-Unis waɗi hawno kanko vice président mo États-Unis o dirige tan ko congrès kono noon o ala yamirore o ala kadi mbawka wawde salade résultat ji ɗi walla wasde janggude ɗum ko ɗum waɗi donc ene way ngol ɗo lawol ko kanko Kamala Harris gonɗo vice présidente mo États-Unis ko kanko hoore makko jogora ardade oɗon procédure kaɗon haala kadi hono caggal nde woteji ɗi gasi toon to congrès hono kanko Hakim Jeffrey o haali haala kew ko wi wonde yoɓe teskitu kadi hono kamɓe démocrate en ene wayno ko ɗiɗo woteji garoji walla ñande 6 lewru janvier ala e maɓe jogorɗo wonde darade hen ne wiya wonde ko kañum hoore mum ko caliɗo woteji ɗum noon ko jenni wonande yimɓe républicain ji wonɓe ɗon ha hande ni taw darinoma mbi wonde ko calima woteji pour kolloji wonde ko kanko président Joe Biden kanko gañino woteji hitande ujunnaji ɗin nogas ene wonde ko kamɓe démocrate foof ɓe gonɗi ɗin wonde ko Donald Trump gañi e kadi ala e maɓɓe darotoɗo wiya wonde ko woteji ɗi gujjaɗi walla ko way noon ɗum noon kadi ko jenni fade maɓɓe kamɓe républicain kanko Mike Johnson noon e nder konngudi ɗi o haali o wi wonde ko maɓɓe ƴeftu agenda maɓɓe kamɓe républicain surtout ɓe goƴi ɓurata woƴede koko fati en frontiére uji États-Unis e leyɗele taki ɗum noon surtout koko fati immigration donc e nder discours makko kanko Mike Johnson o wi wonde ko
no wayno ko congrès garoɗo ɗum noon ko congrès temedere sappo e jeenaɓijo ko congrès jogorɗo wadde waylude gueɗe kewɗe ɗum noon ko waylude surtout henna no foti liggotoɓe e laamu no foti kewki mumen waylude kadi gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa henna holno foti laamu kadi ko foti toppitade e surtout no wirini ene wayno ko laamu États-Unis ko laamu mbaɗowngu wela ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe congrès maɓe ƴeewa kadi holno ɓe bayliri ɗum noon firti tan wonde ko ha hande ko ruttitade tan e halluji kalteɗi ko fate Donald Trump en ko kalata ko surtout ko fate yimɓe liggotoɓe go e gouvernement fédéral ustude won hen yimɓe surtout won yimɓe liggotonoɓe taw ko à distance walla ustude won département ji won surtout en mumtude ko fate département éducation mumtude won e bureau ji FBI e gueɗe mbaɗ noon donc ko jiiɗa ɗum noon wote o kadi no yaari ni ene wayno ko won luwaji baylaɗi hen oɗo saha joni hono kanko Mike Johnson ene wayno hankkadi ittudemo ko hunde nde weɓata wonande kamɓe républicain ji nden wonno ko e luwaji mabɓe kamɓe toon to suudu représentant ji neɗɗo goto ne wawi darade wiya wonde waɗa proposition wiya kanko Mike Johnson speaker o ene wayno ko yo wayde joni il faut ko ma wone au moins yimɓe sappo so yimɓe sappo ndendi noon ko nden mbawata wawde wadde proposition pour wonde yo sammin donc ko jiiɗa ɗum ɗon ene wayno ko tawi tawde oɗo saha joni hono kanko Matt Gaetz wonde hankkadi wartata toon to keweki mabɓe kamɓe républicain ji ustima no fewi ɗum no cugnani hande haraleɓe ko fati politique no kaliri mbi wonde ko oɗo congrès no wayi ɓadodirde ni surtout no wayi kewindi mabɓe no wayi famdude ni ko hunde nde meeɗani wadde e nder duuɓi temedere ɓennuɗi donc 1,7 ɗum woni ko représentant ji mo jogui firti wonde ko ene wayno ko républicain démocrate en jogui ko 1,7 ɗum noon firti wonde so tawi kala nde wote waɗa toon to suudu représentant ji donc soɓe dañi haysoko woto goto ene wayno salima abade mabɓe kam républicain ji ɗum noon firti wonde ko yarata yesso kanko Donald Trump ene wayno ko nomi ɓeɗo yimɓe ɗiɗo ene wayno nomi ɗum e poste uji hono kanko biyeteɗo Elise Stephanie ko nommama yo won ambassadrice mabɓe toon to Nations Unies on kadi ene wayno ko kañum hoore mum il faut ko ma waɗe confirmation neɗɗo goɗɗo biyeteɗo ko Mike Waltz on kadi ko représentant Florida wonno kañum hoore mum nommama yo won conseiller makko kanko Donald Trump oɗon kañum sohlani kañum hoore mum confirmation toon to Sénat siftini ɗon kadi ko neɗɗo goɗɗo o kadi ko Matt Gaetz mo suɓino yo won ministre de la justice démission de kono calliɗo oɗo saha joni artude donc hande wonande kadi analyse uji ko kaali wonde ko ɗum ɗo ko gueɗe mawɗe jogorɗo wonde tampere wonande kanko Donald Trump surtout henna so tawi ƴeewama hay banggue donc to banggue sénateur hono kanko président Donald Trump caɗele makko ene wayno ko d' abord ko hono kanko nomaɗo yo arde sénat toon banggue républicain tawde kamɓe jogui majorité hono biyeteɗo John Thune ko neɗɗo mo ganduɗa mo weldani Donald Trump no fewi ɗum noon ane wayno ko Donald Trump ala pression mo jogui makko ɗiɗiɓel ngel kadi ne wayno ko caɗele makko Donald Trump o jogui ha hande wonde pression mo waɗata e gouverneur Ron DeSantis mo Florida yo noom hono biyeteɗo Laura Trump yo lomto hono Marco Rubio ɗum kadi ko hunde marchand taw ko wawi wonde fof ene wayno ko banggueji ɗiɗi fof to banggue Sénat e to banggue suudu représentant ji ene wayno majorité mabɓe o ala ko jogori nafdemo kanko Trump firti wonde ko démocrate en ma mbaw tampindemo toon so tawi kay ɓe nanani nanodiral no ɓe mbawi kamɓe républicain e kamɓe démocrate en no mbawi liggodade taw ko mbiyata partisan donc si ko ruttita tan hankkadi e ko fate kadi ñalawmaji garoji holko ɗamina donc siftinde on tan ko ñande 6 lewru janvier ɗum noon ko altine garoɗo ko ñanden kamɓe congrès ɓe ndendata ɓe jaltina enveloppe aji walla ɓe jaltina résultat ji hono ɗiɗo électeur uji gonɗi état ji ɗi holmo cuuɓi wonde yo ardo États-Unis ɗiɗiɓel ngel ko ñande 20 lewru janvier ko ñande hen kanko président Trump woni ñande hen o ƴeftata laamu makko donc wona ko adi ɗum wona ko sakkiti ɗum ko ñande hen 20 lewru janvier ñande 20 lewru janvier ko ñande woni inauguration ɗum noon à partir de midi kanko wontata yo jogoto hankkadi coktirgal maison blanche kanko président Joe Biden ma Donald Trump tawmo toon to maison blanche kanko Biden kanko hoore makko mo tawe inauguration hono Donald Trump pour wonde muɗum ƴeftude laamu ko jiiɗa ɗum kadi ene wayno ñalawma hannde kadi teskirama hono kanko Kamala Harris ɗum noon ko kanko woni vice présidente mo États-Unis kanko hoore makko mo ari toon to Sénat ɗum noon ko wawde tawede cérémonie kadi hono sénateur uji keesi kadi gongol mumen pour ƴeftude service donc ene teskira hen tan ko doole ɗiɗo surtout doole républicain sénateur uji keesi ɗi o wawi kanko hoore makko tawede
cérémonie muɗum ko yimɓe ɓe ngannduɗaa en haalannoɓe makko boni surtout en e ndeer campagne électoral winoɓe wonde ko kanko Kamala Harris ene wayno ko jogorɗo ko jiɗɗo bonnude pinal Amérique surtout ko jiɗɗo ittude ko wayno feetoji ko wayno Christmas en walla immigré ji addude tew dawaɗe leydi ko jiɗɗo kanko hoore makko wujjude élection ŋaji hitande ujunaji 2024 donc ɓeɗo fof bonnano men hay inde makko ko kañumen koyemen daari hande eɗen jogii bible kanko hoore makko taw woni omo ardi oɗon cérémonie omo haala ko poti wonde e prene dafta e konnguli makko ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde jeeyaɗe e constitution ko yamiri kanko vice président mo États-Unis debbo hen gorko hen ko kanko woni kadi gardiɗo Sénat ko kanko ardoto ɗiɗo cérémonie ji e kadi ñande 6 lewru janvier ko kanko kadi jogori ardade kadi cérémonie ko fati e keftingol woteji baɗaɗe hitande ujunaji 2024 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinoɗen ni ko haɓuruji men ko dabɓi fati États-Unis ko ɗum woni komin jogonno on hande e oɗo ñalawma aljuma 3 lewru janvier hitande ujunaji 2025 yen mbaalo jaam ha janggo kadi so tawi Aljeeɓe on jarama.